Jam Geno Waali fini wiyetee men ñande nasaande 11 siilo 2024, ina hawre 28 dewo hoddayru 1445 fergo. Konnguɗi daɓɓi, Baalel Manna. Sifa hanki o, Baalel Manna ko mbaalu tigi wonnoo. Mbaalu ngu waddete baali waali wuro en, e ngu janngine folde e waɗde gaatulleeje goɗɗe. Baali wuro ngo fof ndewa heen, ngam so guri baali ƴaro waɗaama, ɗi njaadina e Baalel Manna. Ñande guri baali, baali wuro fof ɓuuɓte, cinke, ndewne e Baalel Manna. Oon ñalawma, Manna jooɗoto e jappeere mum. Batu mum ara, agaaɓe ɓe ƴaro baali ɗi, ɗi ndewne e Baalel Manna. Ɗo baalel ngel naati fof, ɗi naata ɗoon. Alaa e sago ɗi ndewa heen no nehiraani. So heen ngootu seli laawol, joomaggu holle laawol. Ɗum ɗoon e waɗi ko e laamu Muusa Manna, ɓii Hamadi Manna. Ndu bew bew accaa ko ɓooyi, sabu Hamadi Manna ƴettanii ɗum kuugal, kono tan aanni yimɓe hay so ko seeɗa. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.